السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en gatti kadi jokkude windande meɗen hande ha joni koye fatiha gonɗen. oto jawen oto jawen oto jawen ko jangateɗo ko gandal mawgal ɓuri fatiha waɗa e nder julde. fatiha lomba e nder julde. kala julde mbawɗa julde, so farilla so naafila so fatiha arani hayde daga noon fatiha karfeje nogas e goo ene moftanima nder hen. on jangguino noon karfeje 15 mbimi on kay 15 ɗe bindirɗen bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ɗo kana ɗon hande kadi karfeje jeegom kaddire ɗe windata ko heddi ko ɗum woni اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين جاك فاتي كونون آمين ما دين تيجنت أم بابلون بسم الله فانا قول ay ɗeɗo karfeje jeegom sooridu ɗa koyngal gafara zadel gayna baaliɗo piccuɗo e doridu. ɗeɗo karfeje jeegom kanƴe dokkatma wawde windude ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ɗeɗo karfeje kanje aɗa mofti nder toon 15 ɗe ngari jenngude dusde ɗoftude. ɗeɗo karfeje lombi ɗon joni mbaɗen dani ay sooride piccuɗo ɗa koyngal sooride piccuɗo ɗa koyngal gafara ay ɗonno del toɓɓere nde ɗo waɗi wiya zadel. ɗo ko del toɓɓere nde ɓeydi hen mbawɗa wiide zadel. ɗo woni ayna baaliɗo piccuɗo lenguɗa o toɓɓere nde ɓeydi hen keɗɗa ayna baaliɗo piccuɗo ayna baaliɗo piccuɗo toɓɓere nde ɗo ɓeydi hen wonti rayna baaliɗo piccuɗo. ay ɗonno sooridu toɓɓere nde pawɗa hen wonti dooridu piccuɗo. ndeke noon ɗeɗo karfeje jeegom kanƴe naati e nder ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. nani alif ay oɗo hemawɗo kanko wonno ha saɗiro ay del nani ay juɓurna woni nunarat nani
alif taƴƴo jannganoma alif nani hay sooridu nani laam sooridu ay ari ara ari alif ari hay ɗa koyngal ko ɗo woni nani ari alif nani ay laam nani mim nani ay siñiɗi nani ay juɓurta nani ay ɗaftoɓuɗo oɗo ɓeydi hen hande ay juɓriya nani ay mimer nani ɗo keɓɗa ihdina sirata almustaqim ay ɗo keɓɗa soridu ara alif ɗa koyngal alif laam ay zadelo o moni ay zadelo o moni jubriya nani nunak nani alif nani ay juburna woni nunarak nani ala dariɗo arti nani ay mim arti nani ay ta jooɗo woni juɓurta nani artiɗo ɗum woni ana amta an amta nani ayna baaliɗo arti kañum woni ay dariɗo ay laam nani ay jubna nani arti ay hamawɗo oya artiɗo woni ha saɗɗiɗo ha joni ay yimar nani ngol ɗo bindol kañum woni sirata allazina an'amta alayhim ɗo ay gaa baaliɗo ko ɗo woni ɗo ay jubriya arti ay ara arti alif arti laam arti mim arti ay gaa dariɗo e gaa baaliɗo gotum ay moni gaa dariɗo ay wono adari toɓɓere nde ɓeydi hen ay daariɗo o moni ay ay ɗo toɓɓere nde ɗo woni daariɗo ay wotaƴƴo arti ay bajorɗo arti ay ayna baariɗo laam jubriya ha mawɗo ay mimarat arti daga faami ɗo e ɗo nandi ay nandi ɗum woni gayril magdubi alayhim gadda wo arti ay ɗo ko laamu wonɗo e allif wonira laam allif ko laam e allif ndendina innira laam allif ay allif nani ay laam nani ay daariɗo artiɗo ay daariɗo artiɗo henne alif taƴƴo nani ay laam nani jubriya nani nunlak nani
woɓɓe mawi defugolde mbaɗɗo hunde ko wayni ene wiye madda ene wiye madda ɗo noon keɓɗa tiginte ay tiginte alif mim juburiya nani ay nunara ari ardi ɗum ɗo woni amin ala e fatiha ay nde ɗo windande so reedu ɗa koyngal gafara nani ɗo so reedu ɗa koyngal ay gafara ay radel ay rayna baaliɗo piccuɗo boorede piccuɗo ɗeɗo karfeje jeegom kanƴe naatiɗo ko heddi ko to jangoɗa karfaje bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in toon kannoɗa ɗen fof gatti nder ga natti ga ɓeydi hen tan ko sooreedu ɗa koyngal ɗa fara zadel gayna baaliɗo tayedu ɗum mindirɗa ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين جاك فاتحة فاتحة ما تمني كرفاج مودم نوغاس غو مفتني ماما هين سو ديغي جangde ma yaawi so ɗiggani ala ko mbawmi heen a hollama a famminama eyi alhamdulillahi rabbil alamina ene wayno fatiha ma timmi a hollanoma karfeje 15 dow lesto karfeje jeegom renda wonta nogas e goo harfeere arde jingandema e nder fatiha keddoroɗa karfeje jeeɗiɗi ɗe ngala e fatiha fa jorɗo jaatungu piccuɗo shimtoyɗo piccuɗo hon endu koyngal zayyin wiyete ko faja sun saza khazum tongodo won ɗon faja sun saza khazum faja sun ɗon fa o woni ɗon ja o woni ɗon shin o woni wiya faja sun saza khazum ɗon sun endu o woni ɗon khatungu o woni ɗon zakonga woni ɗon zayin woni innira saza khazum saza woni suuɗendu zakongal khazum woni khatungu o zayino ɗum ɗo janguɗon to ngoda mum nanɗon ƴette kadi jangon hankadi en gayni heblo ngoɗo fatiha gasi yo jange yo ɗiggu sen gartigol gongol taw kadi Allah walli ɗum ɗo ɗiggi nde wonno youtube o ko moftirguel gandal ngal nde wonno arde ñande fof ne weeɗani wadde waɗe bindanɗe jonde wotere ene nanne gasa wona ɗon kala garɗo ƴetta windande goo ɗiɗi tati nayi kala ɗo haaɗi ara janga ɗum para gotel nde gartoyten taw Allah wallima a andi ko heewi
a faami ko heewi windamon nan ɗon ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah yawali ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina an jiɗɗo janngude o nana tongoɗe nan ɗon a hucciya ndaara nodda ngara kaala ka jiɗɗo janngude naata kalanɗa sarɗiyiji so welima janggen ɓe wonima jaha haajuma janngoɓe jangga ɓe janggoɓe gacciɓe nde an janngo heno kalɗo mbawɗa wonde jingere ma addu ballal ma addu so orange money so weeb yettin galle o dental ngal naata heen walla golle men jahooje ɗe yo Allah walli en nande e jabde e gollude wasalam. ɗeɗo karfeje jeegom mbindanma اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. جاكين والسلام.